Nyoni efere goma moloti lenye bayaduma dulale nyoni efere goma moloti lenye bayaduma duware nyoni efere goma nabi moloti lenye bayaduma dulale nyoni efere goma moloti lenye golle ɗe toujours kamɓe ɓuri hewde yakkinande men ɗum ha yimɓe ɓuura famde minen komin habitiɓe kadi ɗe yafno on e tardement o par ce que mi andano heure mo garton noddi laabi kono humtiraki minen komin habitiɓe e golle ɗe golle kala ko fati jummugol ñaaki woni sababu abbitade men noon ko Médina Gounass ne jogii période goto mo ganduɗa aduna o fof no ara ɗo hawrita hen so ɓe ngari ko ɓuri wonde koɓe jiɗi nawtorde caggal koɓe garani ko juumri walla mango en e ko nandi hen ɓen neɗɗo ɓuri yidde nawtorde walla ɓe jii hen nafoore no feewi no feewi ɓuri hen yidde kadi nawtude ko wayno leyɗele ko Mauritanie en soko e ɓen min jangi ha min mbawi tigi tigi yidde nadde e golle eyo on saaha Mauritanie nde min jangi ɗum e maɓɓe kamɓe Mauritanie naɓe so tawi ɓe ngari Dakar ɓe keewi nawtorde njumeji ɗe ganduɗa ɗe moƴƴani ha watta yimɓe ɓe mbatti dañde hen caɗele on tuma inde bonde nde nawtorde ɗum e tawno yaaji jumri ndi ko jumri Médina Gounass jumri ndi ko jumri Dakar ko toon min jitti ɗum aywa taw noon addana jumeɗe ɗe ko sous région ko nandi Guinée Conakry Guinée Bissau hewɓe hen ɓe gadden jumeɗe so tawi ɓe gaddi jumeɗe ɗe on saaha kewɗe majji taw en mbaɗi ella joni noon ko ɗum duñi men e wiide emin naata e nder dingiral ngal min mbatta wadde minen ne produit jumeɗe ɗe ganduɗa taw ko jumeɗe qualité kala garanɗo ɗo sérité so nawti taw nawta ko jumri moƴƴiri ko ɗum won sababu ha min naati hen komin naati hen ko min naati hen kadi ko yidde ɓolde nde min naati hen ha min goɗɗoyi min tawi no namdi gandal eywa on tuma min ɗonki heɓande ɗum feere kono min mbaddi hen hakkillantagal e jokkodirde e joomen projet ji goɗɗi ɓe ganduɗa so tawi ɓe jumi ɓe gadda so ɓe gaddi te on suma min mbawata wadde minen ne filtré jumeɗe gaddaɗe ɗe min mbaɗa filtré min coode e bidon ngaji min jogui affichage min mbaɗa hen ko ni min natiri e marché eywa on suma guila min naati e marché o caggal mum Allah newni kono GIE ceerno haali o aywa ɓe dañi matériel o woni somin cohli tigi tigi somin dañi qualité jumri poɗɗo waɗede filtré koma min ndewa e maɓɓe min liɓoɓe machine aji min mbawa ɗum wadde ɗum ɗo min mbawa andude jumri ɗi qualité muɗum joni noon so tawi wayno onon on gari haade men wiide moon goɗɗum taw ɓe jarna patek rewnoɓe ɗo ha darni unité o no jogani men nafoore no feewi no feewi sa yi joni ko nandi épicerie ji ha e bitikaji men ɗi a tawa hen jumri ko Allah e unité o so wona unité o mbawa moftude jumri ha o saaha wawano wonde jumri amen toujours ɓuuri hewde wonde tan ko e nder 4 mois mois de mars avril mai so heewi ha juin tawa jumeɗe min kennoɗe fof ko ɗon ɓe kaari bon joni ɗon taw ɗon gari mbiɗon jiɗɗon ko wallude men minen ene jeeya ko min jiiɗi wallede formation mo nanmi aɗa sakkiri haala ɗo on kam ko hunde himmande min no feewi saabu mi haalnima naane min jaari hen tan ko yidde kadi e faabade eywa yantude kadi appareil on testeur mo ganduɗa ene ƴeewa jumri no moƴƴi walla moƴƴani min kumpitima o wona beɓɗo hebde onne kadi no heɓorto ɗum ko hunde nde min jiiɗi wallede eywa ene jeeya ko min jiiɗi wallede kadi équipement saabu somin jokkodiri de ɓen ene cohla ɗum hande comci en dalluji en ha keesuji ɗi kalɗon ɗum amen cohla ɗum ko ɓeɗo gueɗe wonde min ganduɗa jiɗi humpitade beele garangal mon ɗo e yidde wallude yimɓe beele woɓɓe ɓe ngala unité ji ɗe ɗum mbawi yoɓnade ɓe haala so
tawi mi faami seeɗa mo mendu ɗo e on son faami ko kalmi ɗon ko haa ɗo kalmi rokka kadi goɗɗo jiɗi jokkude assalamu aleykum wa rahmatullah nyoni efere goma molotine nyemba ya duma dulale nyoni efere goma molotine nyemba ya duma duware nyoni efere goma nabi molotine nyemba ya duma dulale nyoni efere goma moloti ene nyemba ya duma alhamdulillah himatoye kursi yubiyete do amada dulale nyonye efere goma moloti ene nyemba ya duma alhamdulillah himatoye kursi yubiyete do amada dulale nyonye efere goma moloti ene nyemba ya duma